janna keɓa aljanna aduna keɓa aljanna laafa ɗum noon haqqe jinnaɗo kañum ɓuuri mawnude miɗa heewi wiide ɗum wooda mettinde kono jinnaɗo fotani e ceerno jinnaɗo fotani e ceerno ceerno no moƴƴi daña ceerno no moƴƴi holko nafatma ɓeyduma walluma ha ganda Allah kono ya taw aɗa jogui duwaw jinnaɗo sa ala duwaw jinnaɗo min demiɗa neɗɗo adda e am haaju tawa ala duwaw jinnaɗo sabu mi wawa duwade ha Allah jaabo ɗum noon tinnoɗa sa dañi duwaw jinnaɗo ma noon kala ɗo jaaɗa a timmi holno wayi e misal haqqillaji men wawa famde ɗum ceerno e jinnaɗo holno wayi ono andi neɗɗo no wawi ƴettude gawri werlo e leydi wasa remde gawri ndi fuɗa daro jibina itta sammere nde no wawi wonde wona sa remi ɗum a waɗi hen engrais a fewniti ɗum ha ɓurɗi fewde ɓeydo jibinde daña ɗiɗi tati nayyi wona engrais woni ceerno o kono sa ƴetti engrais a awi ɗum fuɗata ha yomal kiyama ceerno o woni engrais gawri ndi woni yummiraɗo e baba so tawi a dañani moƴƴere ɗe ɗo kala ɗo mbawɗa yaade jomiraɗo nde o wi anushkur li woni walidayka noon o wi ɗum kewmi wiide somi haali auditede mettina mummoɗa centre diw sawta ɗimi haɗema santude centre jinnaɓe so ɗen mbaɗɗi ya santude ko noon jomiraɗo wi anashkur li yettam min woni walidayka e jinnama ɗiɗo ɗum noon so a yetti jinnama ha gasɗi noon fuɗɗa fawde hen sante Serigne Seydou sante kono sa santani jinnama a santoyi kam Allah jaɓata ɗum noon santu jinnaɓe ma d' abord kamɓe goni sababu wodedema ha goɗɗo wawi hejde hen soɓe pewnima ha yoodi goɗɗo wawi hejde hen hutorima ko Allah e mabɓe ɗum noon onon sukaɓe ɓe heddoriɓe jinnaɓe tinnoɗe e jinnaɓe son jiiɗi dadde guiƴiraɓe mon tan tinnoɗe e jinnaɓe mon kala dañɗo duwaw jinnaɗo kono wiide joni ɗum c'est demode moɗetta ko mum pegg jinnaɗo waɗata mode demede nde foof de mbaɗi kañum jibintunoma nde so jibinima kadi nde ngatiwere ñalawma ɗum foti nawayde clinique ñande hen omo weltite omo andi fittanuma kono wawi heddade hen hol ƴettowo on risque sa jibinama ala ko ñamata ala ko jarɗa so wona e ƴiƴam mum sa sellani o hinkijino wasa jooɗa wala jooɗade ha wiyata o ɗanotako kala ko nefni e ma ko kanko yaltinta waɗa ɗum fewnuma ha gona sagata tan watta wiide o merde ɗo ko bari wax o omo heewi haala ko namdoto no heewi so namdimama hoore ma aɗa foti tottino garnoɗo wi rasul sallllahu alayhi wa sallam min de ɓiyam o mi jangguinimo mi andinimo hunde foof mi waɗanimo hunde foof kono o dañi jawdi hande somi yiiɗi heɓde hen mbuuɗu mi ko probléme o wimo noddumo o ari o wi an ko yaye bamma wi o wi ko min tampi jawdi o wi anta wo maɗum kadi abi an e jawdi ma fof ko bamma jeeyi sinno no dagani neɗɗo yeeya ɓiyum so yeeyima jarat ɗum noon sa dañi hunde ko jinnaɗo ma fooɗ